O wi e yamiroore ceerno men. Ceerno men jinnaaɗo men. So tawi wi en mbaɗ alay sago en mbaɗat. O wi so wonaa ɗum ene teddi e yeeso maɓɓe ƴettude konngol. O wi tawde noon ko yamiroore. Kala ko kaalɗen ɗo, ko to Allah immori subhanahu wa ta'ala. Sabu wonde ɗum yamiroore nde. Ɗum waɗi en njabri ɗum sabu Allah. O wi ceerno eɓe mbiima, ko ɓesngu ma woni ɗo, ko dental Madina Gunaas woni ɗo, ko ɓesngu ceerno men Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu woni ɗo. Ko ɓesngu ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane Ba, kañum kadi woni ɗo. Ko ɓiɓɓe fergo ngoni ɗo. Ko wiidema ceerno, bisimilla ma, bisimilla ma, bisimilla mon. O wii gite ɗe ndaarata ɓesngu ngu ko gite yurmeende. E min nganndi ceediiɗo on fof. Kala ko fiɓi e anniya mum wonande anniya moƴƴo, ma Allah tawtu ɗum heen so Allah jaɓi. O wii ɗum waɗi ceerno ɓe mbiya ɓe njuunnotaako heen no feewi. Ko arde tan salminde e juuraade e waynondirde kadi e mon, wonande ɓe keɓata duusde haa aéroport to. Ko ɗum de woni sabaabu jonnde nde hannde. Ɗum noon mbiima ceerno ɓe calminii, ɓe njuuriima, eɓe ñaagoo du'aaw. Leydi ndi fayi ko élection ŋaaji, ene waɗi kulhuli haa heewi. Kono amin njenana so on nduwiima Allah jaaboto, ma Allah waɗ heen sutura kadi no feewi. Kadi ɓesngu ngu ine ñaagii du'aaw, ene ngondi e tampere, ene njiɗi dañal, ene njiɗi arsigaaji jaajɗi, jaajɗi, jaajɗi. E min nganndi ceerno so on nduwiima Allah jaaboto. Ko o wii ko kuloton heen ko, hoto on kul ɗum. Wonde so min nduwanaama, so min ndañii ma min murtu. O wi alaa nde min murtata. Jeyaaɗo Madina Gunaas walla jeyaaɗo e ngal ɗo dental, ko o waawi dañde e aduna, o murtata. Ene hulɓinii ni walla mbiya ine haawnii. Sabu so tawii ɓe ngonii ga e ladde he, no ɓe mbayi e diine he ni, ene hulɓini. So tawii min kootii toon ni, min ɗeɓa welsindaade. E min nganndi toon koko fanndinaa. O wii ceerno eɓe mbiya yo on nduwano dental ngal, mbele Allah ina waɗa yaajeende. Minen ne mbele emin mbaya ko heddii ko no wayi ni. Ko nelal noon ko sukaaɓe ɓe neli mo. Dental ngal fof kadi nelii mo. Yo yetti noon on ngol ɗo konngol. Yo ceerno duwano sukaaɓe ɓe. O duwanoo ne kadi mawɓe ɓe. Eɓe nganndi ne kadi oɗon nduwoo jamma e ñalawma. Ko nelal alay sago tan yettine. Eɓe ñaagi yaafuya. Ceerno eɓe nduwo yo Allah juutnu balɗe mon. Yo Allah ɓooynan en ɗo nguurndam ceerno men. Ɓeydana mo heen semmbe. Onon ne kadi eɓe ñaagoo yo Allah ɓooynu on e duusde ɓe. Yo Allah jaabano en duwowuuji ɗi fof fof. Ceerno eɓe ñaagi yaafuya e sawtuuji maɓɓe e jeese mon. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ceerno Bokar, o wi Ceerno, konnguɗi ɗi ɓe ponno haalde ɗi fof, ɗemngal Ceerno Ahmad Baro rewi heen. O wi hay so tawi ɓe ɓeydi heen huunde, naattata tan ko e nder konnguɗi makko ɗi o haali ɗi. O wi wonde eɓe ceertanoo kam wonde ɓesngu mon ngongu ɗo ngu, eɓe njiɗi on, eɓe korsini on, kadi eɓe njona on. Oɗon njoni min nguurndam aduna. Ko on nguurndam amen aduna moƴƴam, mbelɗam, ɗam min kattaaki hay dara. Kala e maɓɓe ceediiɗo on, ko o heewi caɗeele fof, e ko o heewi iisi aasaaji fof, o wayata kono naatɗo aljanna, dañɗo kala ko ndaartete e aduna. O wi kanko Ceerno Bokar, omo jogii kanko ne njoorto moƴƴo. Ko Allah rokki ɓesngu ngu e Ceerno ko, ko ɓe naatɓe aljanna taw eɓe nguuri. Jiɗgol faade e mon ene heewi teɓɓerɗe ɗe, haa woni goɗɗum waawataa hejje toon, haa woni hay so tawii min mbaɗanii goɗɗo moƴƴere e teddungal, ko o waawi, o waawi fof, njoɓdi muuɗum, so rewaani e mon, ari fayi e amen, waawataa yettaade amen. Ceerno, ɓe mbiya on ɓesngu ngu fof ko onon rokki. Giɗgol ngol, fimnde nde, e faandaare nde, e kala ko ndaartetee aduna e laakara fof, fof ko onon Ceerno. So tawii min keɓii on, min keɓii fofof. O wii ko heddii ko o haalataa ɗum. So min keɓii on, min keɓii aduna, min keɓii laakara. Ko heddii ko haaletee ko, ko haa min mbaawa weltoraade e kala nde min njii gooto e mon fof, tawa amin mbaawi waɗde, emin mbaawi waade, kala no waɗirtee, e kala kadi no wayetee. So tawii min ñaagiima dañal tan, ko ɗum tan woni ko min ñaagorii ngaal dañal. Min njiɗi dañirde haa heewa. Tawi kala ko waɗetee to wuro to, so opitaaluuji mum, so foorasuuji mum, so mbeddaaji mum, so golle daakaa mum, so golle ceerno men, kala ko ɗum waawi wonde, tawa ɓesngu wuro ngo haɗataa heen, ɓe padataa heen hay gooto, aɓe njogii yaajeende, taw ko kamɓe mbaɗata ɗum. Ɗum waɗi ceerno, ɗum addi eɓe kuccite mon, eɓe ñaagoo du'aaw yaajeende. Kono nguurndam moƴƴam, kuumto jam haajuuji, wondude kadi e sutura. Ɗum ko defaare nde ndefani ɗon min, min tini ɗum kadi e koye amen. Yimɓe ɓe fof cikkata ko min milliardaire-uji. Ɗum ko duwaaw mon e amen waɗiri noon. Defaare mon kadi e amen waɗiri noon. Ɗo Allah wiinoo noon, wa annahu huwa aghne wa aqne, wa aghne o kam, ɓesngu wuro ngo fof heɓii ɗum. Wa aqne o noon, no Ceerno Ahmad Baro wiini, defaare nde oɗon njogii nde, Ceerno. E min ñaagii ɓesngu ngu fof. Wa aqne o, minen fof mbaɗoyon min toon. Ƴetton min kadi no min ngoniri ni. Mbaɗon min e nder mon. Tawa min mbaawa yaltude. Hay ustiiɗo e amen, ɓurɗo lesɗude, ɓurɗo ooñaade, ɓurɗo weñaade, biyeteeɗo kadi ko bewɗo, ko murtuɗo, ko baaɗo ni, baatuɗo ni. Taw hay oon, taw omon e nder Ceerno, taw o waawa yaltude. Ceerno o wii no min mbayni, ko duwaaw mon waɗi ɗum. Miɗen ñaagi on, mbattanon min heen defaare mon, huccidde e mon noon. Ene ñaagoo kadi. O wiyata heen sahaaji, ene ɗeɓi weñaade, sabu ko onon ngoni fof. Ɓesngu Madiina, hay gooto jibinaani toon. Fof ko Ceerno jibini. Hay gooto wonaani toon. Fof ko Ceerno woni. Hay gooto jeyaa toon. Fof ko Ceerno jeyi. So tawii a wii duwano min, fof ko Ceerno. Ceerno wii konnguɗi amen ɗi puɗɗiima juutde. Min nganndaa kadi to min njiɗi faade. Kono noon, giɗgol ngol nan ɗoon, almudaagal ngal, hay gooto ne kadi on ndenndaani ngal. Giɗgol ngol, almudaagal ngal, hay gooto on ndenndaani ngal. Kala mo min mbaɗani heen, min ƴetti ɗum, min mbaɗi ɗum ko e nder Ceerno, min mbaɗani ɗum. Giɗgol ngol, almudaagal ngal, e min lohi de, kono fofof de ko onon njeyi. Ko yiyetee heen ine timmi, ene yooɗi, fof ko onon njeyi. Ko ustii ko, ko noon min mbayi, kono Ceerno, hay ustaare nde, ko onon njeyi de, ƴettee ƴeewon ɗo mbaɗɗon ɗum e nder mooɗon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. O wii kanko Ceerno Bookara, omo ɓeydi heen konngol, heddii ko mawɓe maɓɓe ɓe e yeeso ma, eɓe njetta ɓe, eɓe cuusni ɓe, eɓe mballi ɓe, eɓe njaajnani ɓe. Teeŋti noon baaɗo no am ni noon. Miin ko mi baɗoowo tan. O wi kono mawɓe amen ɓe, so tawii o limtii heen nayo, omo jogii njoorto moƴƴo. Kala goɗɗo keddiiɗo ɗo, ene jaɓa hejje e nder maɓɓe. Omo ñaagii ne kadi, so o limtii ɓeen nayo, enen heddiiɓe ɓe fof, njaɓen hejje e nder ɓeen. Mawɗo men Persidaa Abuu Lo, e mawɗo men jinnaaɗo men Ceer Ahmad Baro, e mawɗo men Ceer Abdullahi Demba Saydu, e mawɗo men Kaaw Siley Ñokkaan. Omo jogii njoorto moƴƴo. Enen fof eɗen nganndi ko ɓe mawɓe men, ɓe ene mballi en, eɗen teddiri ne kadi sabaabu nde maɓɓe. O wi ko haali ɓe ko noon, Ceerno. Hatta mo jokkude tan, ko sagataaɓe, suka alaa ɗo, tiinniiɓe, heewɓe, dariiɓe, ene ndewi e maɓɓe. Gooto fof ene jogii ɗo heetti. Hatta ɓe juutnude haa e haalde ɗum, ko aan min njiɗi heɗaade. Ɗum hatta min juutnude. Ɓeydi heen ko ɗeeɗoo balɗe, sukaaɓe ɓe, wiyeteeɓe kadi ko tokosɓe, no ɓe pellitiri daraade haa tiiɗa, kala ɗo satti, ɓe ndaroo, ɓe keedana ɗoon mawɓe ɓe, taw e kadi emin keɗii mawɓe ɓe. Ɓeen ne kadi ina ɗo. E wi Ceerno, eɓe ñaaganoo ɓe du'aawu. No nganndirɗa, moƴƴirta, feewirta, nafirta min. Ceerno, ko noon woni no min njiɗiri. Noon min ngaarndanorii. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ceerno Ahmad Baro waɗi ndaɗɗudi moƴƴiri. Kono annene kadi Ceerno Bokara a waɗi kadi pawdi moƴƴiri. Ceerno wi fofof moƴƴi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno wi ay wiyeteeɓe kañum en ɓuri famɗude duuɓi ɓe. Hay ɓeen, so mbiyanooma yo kaal tan, kaalata koko yimɓe njiɗi nande. O ndi wonno ɓerɗe ɗe ko ɗe gootum. Ceerno wi ɓerɗe so tawi ngoni gootum, ɗemɗe ngabboto heen, terɗe kadi ngabbo heen. Ceerno wi fofof ko ceerno. Kala heen ko iwi ko ceerno. Caggal Allah e nelaaɗo muɗum, sallallahu alayhi wa sallam, e Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ceerno wi enen kay, woodani en tan ko yettude Allah, no Allah waɗirani en ni, e no o moƴƴirani en ni, taw ko kaandingol makko, wona wonde eɗen kaandi heen to bannge men, eɗen kaandiri heen dewe men Allah keewɗe, walla ganndal men keewngal, alaa, ko kanko tan haandini en heen. O waɗani en nde ɗo moƴƴere, o waɗi en e nder moƴƴere he. Ceerno wi enen kay, en mbaawa yettude mo no poɗɗen yettirde mo ni. O waɗi en juulɓe, o waɗi en tijjaaniyankooɓe, o waɗi en feranɓe Allah e nelaaɗo mum. Sababu nde diine o, o waddi en e moƴƴo e nder almuɓɓe Cheikh Tidiane. Moƴƴuɓe ɓe, wiyeteeɓe ko moƴƴuɓe ɓe, mo Allah waddi en he on ko heen jeyaa, kanko e seeranɓe makko. Njiiɗen barke mum, njiiruɗen ɗum gite, kadi memirɗen ɗum juuɗe. Gooto e men fof ene tini barke Ceerno ɗo Madina ɗo, e ko yalti Madina fof. Ceerno wi neɗɗo askitinirte ko ɗo anndira. Neɗɗo askitinirte ko ɗo anndira. Gooto e meɗen, hay so tawi yalti Madina, woni ko ɗo bannge goɗɗo. So o tinaama tan ko o Madinanaajo, won geɗal o rokkete, won teskuya kadi wo teskote, won yiitere nde o ndaarete. Ceerno wi waɗi ɗum ko mo o immi e mum o. Ɗum noon ko baawɗo wonde fof, baawɗo wonde fof, gooto fof ko noon. Wonaa ɓurɓe ɓadaade ɓe tan, alaa, hay ɓurɓe woɗɗude ɓe, hay ɓeen, so njiyaama tan, ko Ceerno yiyetee e mum en. O wi, ay ɓe mbiyata ni ene ɓuri ɓadaade ɓe. Sa yii ɓeen, mbiya a yii Ceerno. Hay ɓurɓe woɗɗude ɓe, sa yii ɓeen, ko Ceerno njiyata e mum en. Sabu kamɓe fof poti e ɓerɗe he. Biyeteeɗo ɓuri ɓadaade o, jogii ko ɓernde mum. Ene yiɗiri ɗum Ceerno. Ene hoolori Allah e nelaaɗo mum e Cheikh Tidiane. Ene rewni ɗum e Ceerno. On ko noon wayi. Ɓe mbii ko kanko ɓuri ɓadaade. Aan ɓurɗo woɗɗude o e ko yimɓe cikkata. Aan nene ko noon mbaaɗa. Ndeke ɓadogol ngol e goɗɗal ngal fof ko gootum to ɓerɗe to. Ɓerɗe ɗe noon ko ɗeen woni ko Allah teski. Wonaa ko heddii ko, wonaa ko feeñi ko, alaa ko ko suuɗii ko. Ceerno wi so wayii noon noon, enen fof ndenndi poti heen. Ceerno wi ay huunde, hay huunde, ɓurɓe ɓadaade ɓe ɓuraani on e Ceerno, so wonaa teddungal ndokkuɗon ɓe, so wonaa teddungal ndokkuɗon ɓe ngal, ɗuum ne kadi ko to mon ummii e lonngingol Allah e nelaaɗo mum e Cheikh Tidiane, ndokkuɗon ɗum Ceerno, ndokkuɗon ɗum mo ndokkuɗon ɗum o. Ceerno wi kono yettoode woodani Allah, onon fof ko en ɓiɓɓe Ceerno. Enen fof kadi ndenndi wonde ɓiɓɓe Ceerno. Ceerno wi ko wiyetee ɓinngaagu ko, ko woni heen, ko feeñi ko, ɗuum ko geɗal. Ko wiyetee ɓinngaagu, ko suuɗii yiyotaako, ɗuum ne kadi ko geɗal. Sa a dañii geɗal ɓinngaagu e ko feeñi, taw ko ɓernde nde huutortoo ko, ko suuɗii ko, ɗuum ɗoon ko fimde nde, e jaɓde nde, e gollude nde. Ɗuum so yantaani heen, dañde tan ko feeñi ko, nafataa no foti nafirde nii. Ko maa ko suuɗii ko tawta, ko feeñi ko, ko suuɗii ko semmbina ko feeñi ko. Yaada, yaada, fofof wona gootum. Ceerno wi so wonaa ɗuum, maa yi mo mbiyata ene woɗɗi, sabaabu nde ɓadoraaki asko walla ɓadoraaki ɓinngaagu, kono nde wonnoo omo ɓadorii ɓernde, hay sinno o haalataa, walla hay sinno goɗɗo haalataa, o daɗa sabaabu nde ɓernde makko o daɗira ɗuum. Ceerno wi so tawii a renndini ɗiɗi noon, ene nafa. Sa renndini ɗiɗi, ene nafa. Ceerno wi addanta ɗum nafde noon, ko aɗa anndi holno fotiri naftoreede. Sa waɗii hoore ma almuudo, a ardini almudaagal, ko woni caggal ko a waɗii ɗum caggal, ɗuum ɗo abboto tan. Kono so tawii a waɗii ɗum yeeso, ko fonnoo ardineede ko almudaagal ngal, ko ɗuum keettinɗaa caggal, yiyetee e maa tan, ko ko kolluɗaa ko, ɗum tan de yiyetee e ma, ɗum tan kadi yiyetee. Ceerno wi ɗum noon, sa yiyaama, calmineɗaa, teddineɗaa, kono ɓerɗe ɗe, to poɗɗaa wonde e majje ɗo, ɗum ko aan e almudaagal ma, ɗum rokkat ma ɗum. Ceerno wi ɗum waɗi en ko en almuɓɓe. Kadi en dañii ceerno, en dañii ceerno. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wi ñaagotoɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah juutnan en nguurndam Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu. O ɓeydana mo cellal, o ɓeydana mo semmbe, o ɓeydana mo hattan, o ɓeydana mo kadi mbaawka. Enen ne kadi, Allah rokka en fanndinde almudaagal men e rewde e pele maɓɓe, e ñemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, e barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, e barke Ceerno men e seeranɓe mum. Ceerno wii yo en ɓeydo tinnaade tan e diine o. Ɓeydoɗen tinnaade e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓeydoɗen tinnaade e laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ɓeydoɗen kadi tinnaade e jokkere enɗam, jokkere enɗam hakkunde men, hakkunde men kadi e juulɗo fof. Tiinnoɗen heen no moƴƴi. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Ceerno wi eɓe nduwo, yo Allah newnu, yo Allah wallu. O wi Ceerno Bookara haali jooni wonde sukaaɓe ɓe ene ngabbi mawɓe ɓe, yo ɓe ɓeydo tinnaade heen, yo ɓe ɓeydo kadi tabitde heen, yo ɓe ɓeydo tinnaade heen, yo ɓe ɓeydo kadi tabitde heen. Kala amen birdannooɗo, yo ɓeydo tabitde e wirdu ndu. Jaggunooɗo ene welsindi, yo ittu welsindaare nde, o toppitoo. Mo suwaano jaggude kadi yo jaggu, o gollira, o naftoro, o gollira, o naftoro. Ceerno wii du'aawu koko duwetee. Nde wonnoo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wii, "Silahul mu'mini addu'aa'u was-sadaqa." So tawiino ko wolde, neɗɗo dawii ine yaha wolde, juulɗo gooŋɗinɗo Allah o woni njogitaari makko ko geɗe ɗiɗi, huccude Allah o ñaagoo, e yaltinde sadak wonande miskineeɓe. Ceerno wii waɗde ko en du'otooɓe tan, kadi ko en jaabanaaɓe du'aawu. Ceerno men ko jaabanaaɗo du'aawu. Ceerno Alhaaji Muhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Wonaa sabu tan ko e makko ummiɗen. Alaa, wonaa sabu ɗuum. Wonaa kadi sabu tan ko en almuɓɓe makko. Geɗe ɗiɗi ɗe fof ina ngoodi. Ko e makko ummiɗen, ke en almuɓɓe makko. Kono kadi eɗen njogii hakkillaaji ɗe eɗen teskoroo geɗe. Eɗen mbaawi joñde ɗum ɗa, njoñen ne kadi ɗum ɗa, ngollinen hakkillaaji ɗi, teskoɗen, ndaaren, kono ko teskotoɗen eɗen ndaara ko, ene jeyaa e ko teskiɗen heen, wonde omo jaabanaa du'aawu. Nde o sincata Madiina nde, ko Allah jolnunoo e ɓernde makko, haa o duwii. Enen fof kam en pawii gite wonde oon du'aawu jaabaama. Ceerno wii ɗum kam enen fof en pawii heen gite men goonga. Ɗum ko hakkillaaji men tan, ko ɗiin tan woni ko ngollirɗen ɗum, haa mbaawɗen seedaade ɗum. Ko aldaa e wiyde, Ko nanngam walla ko nanngam. Saka eɗen tuume e ɗum. Wonde ko en jinnganɓe koye men. Alaa, Ceerno wii wonaa ɗum. Ko gollirde hakkille mum tan. Ndaara kadi tesko. Faama kadi annda no wayi. Ceerno men ina jaabana du'aawu. Ceerno wii yo neɗɗo ƴeewru Madiina tan e gure goɗɗe. Maa taw omo jaabana du'aawu. Yo neɗɗo ƴeewru Madiinanaajo e goɗɗum, maa taw ne kadi omo jaabana du'aawu. So neɗɗo yehii toon, yii wuro ngo, anndii ne kadi wuro ngo, hannde yaarata ko hedde duuɓi 90. A ƴeewi, maa taw ko jaabaneede du'aaw waɗi ni, waɗi ɗum. Ko jaabaneede du'aaw de waɗi ɗum. Ceerno wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Wa amma Ceerno men Ceerno Ahmad Tijjaani Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu, kanko kam haala alaa. Kanko kam o alaa haala. Ceerno mawɗo kam ina haalanno, oon kam ina haala. Wa amma Ceerno men Ceerno Ahmad Tijjaani, haala heewaani, kono noon en njii no Allah waɗani mo e tagoore he. Ɗum ko jaabaneede du'aaw, ko goonga noon. Du'aaw makko jaabaaɗo o, o itti ɗum ko e du'aaw Ceerno jaabaaɗo o. Kono Allah jaabani mo mo haa njiiɗen ko ɓuri yaajde e ko njiyannoɗen, taw fofof ko ɗo umminoo ɗo e ɗo woni ɗo. Ceerno wii fof de ko huunde wootere. Allah kay rokkat ɓeyda. Allah rokkat kadi ɓeyda. Ma kana yaf'aluhu mawlaya, yaf'aluhu mawlaya hadha. Wa rabbi indahu tuhafu. A'ta wa kammala qidman, summa aada wa qad a'ta wa kammala wal arzaqu takhtalifu. Ceerno wi Allah ko moƴƴo. O rokkiino ndeen, o timmini ne kadi dokkal ngal. O ruttii ne kadi o rokki, o timmini. Ceerno wi arzigaaji noon ine ceerti. Arzige ine waawi wonde gooto. Ko kanko tan wonɗo, kono Allah ɓeyda mo. Ko Ceerno Ahmad Tijjaani ko, e ko Ceerno Alhaaji Muhammad ibn Sayyid tan, radiyallahu ta'ala anhu. Kono Allah kam ɓeydi noon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ceerno wi cohliren wonde juulɓe moƴƴuɓe, sunniyankooɓe, tijjaaniyankooɓe, jokkooɓe enɗam, moƴƴinooɓe ngondiigu hakkunde mum en e koye mum en. Ceerno wi fofof noon, to banngeeji fof noon, to bannge koddigal, e to bannge kadi laaɓondiral, e to gollondiral, fofof tan moƴƴinen, fofof tan moƴƴinen, fofof tan moƴƴinen. O wi eɓe ñaago Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaabo duwawuuji ɗi, yo Allah humtu haajuuji ɗi, yo Allah ɓeydan en newuyaaji mum keeriiɗi, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, e barke Cheikhana Ahmada Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah ittu kulhuli, yo Allah ittu jarabuyeeji, Yo Allah ittu caɗeele. O lomtina hoolaare. O lomtina yaajeende. O lomtina hoolaare. Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. E barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barke ceerno men e seeranɓe mum. Ceerno wi kala e men ɗanniiɗo ga. Waɗi duuɓi 2. Taade omo ɗacci galle. Yo waɗ feere o rutto. Yo waɗ feere o hoota. O lonca o arta. Hay sinno o resaani ni. Ɗanngal duuɓi 2 kam. Aɗa foti kam ruttaade ƴeewtoyoɗaa. Saka noon ne kadi goppuɗo galle caggal. Ceerno wi en mbattu e ɗum hakkillaaji men no moƴƴi. Wa amma waɗde duuɓi 3 walla e ko ɓuri ɗum, taw ko aan gooto woni ga, aɗa waɗa dennge dennge, ɗum kam hoto mbaɗen ɗum. Ɗo kam kisa woɗɗaani, wonaa Gabo, wonaa Kongo, ɗo kam ina ɓadii, ene ɓadii. Hay sinno laabi leydi ɗi wonno mbayi o sahaa, laawol dow kam hakkunde ɗo e Senegaal ene hakindii, jiidaa e nokkuuji keddiiɗi ɗi. Ceerno wi ko yiɗi wiide en tan, hoto neɗɗo jooɗo ɗo ene limanee duuɓi, ene ɗacci galle, walla hay so ɗaccaani galle, tawa hootaani ƴeewtoyi, hoto mbaɗen ɗum. Tiinnoɗen heen no moƴƴi. So en noddondirii kadi batuuji, tiinnoɗen nootoɗen. Hoto ɗalden mawɓe ɓe e batuuji ɗi. Sukaaɓe ɓe yo nooto. Kamɓe fof yo ɓe ngar ɓe nooto. Ceerno wi huunde de koko wallondirte. Mawɓe ɓe tawnoo ɗo ko mawɓe mum en en. Ɓeen mballi ɓe, ɓe njaɓi walleede haa ɓe njiiti laawol, ɓe nganndi no waɗetee. Sukaaɓe ɓee ne, yo takko mawɓe ɓe, ɓeen nganndinta ɓe laawol, ponngol reweede, waawa nafde. Hoto neɗɗo joñoto, neɗɗo hoto joñoto. Ko ɓuri heewde ko joñogol ngol jibinta sonngeede nde. Hoto neɗɗo jaɓat joñaade. Fotɓe yiide ma ɓe, ɓeen yo njiye. Hoto won sabu a anndi wuro, ƴeewa ɗo ɓuri woɗɗude, ɗo koreeji ma ngalaa, ngonaa toon aan tan. Kadi majjiraaɓe, ngool joñogol ene heewi jibinde conngegol, fittaandu sonngu ma, seyɗaane kadi sonngu ma, aduna sonngu ma, nattaa waade no mbaanoɗaa, ngontaa goɗɗum. Ceerno wii yo neɗɗo reento ɗum. Fotɓe yiide ma ɓe yo njiye. Ɓe poɗɗaa huutondirde ɓe, huutondir e mum en. Hoto humpin ɓeen habaaru ma. Hoto majjir ɓe, hoto majjir ɓe. Ceerno wi yo en tinno heen no moƴƴi. O wi eɓe ñaagoo Allah subhanahu wa ta'ala. Yaajeende nde Ceerno Ahmad Baro haali nde, yo Allah waɗ heen moƴƴere, amiina. Yo Allah yaajnu haa yaaja. O ƴetta ɓerɗe ɗe, o waɗa to makko. O woɗɗitina pittaali ɗi. Taw kala ko dañaa, geɗal fittaandu alaa heen. Yo Allah waɗan en noon. Ceerno wi so tawi a yii ene duwore noon, wona wonde ɓernde tiiɗaani, wonaa ne kadi njoorto mawnaani. Alaa, wonaa sabu ɗum. Ko sabu wonde e aduna, gonɗo e aduna. Taade kay omo anndi koye aduna o woni. Sahaa fof yo ñaago haa heewa. Ko goonga, kono kadi yo moolo kadi haa heewa. Taade kay koye aduna o woni. Ceerno wi yo Allah addu haa heewa. O ƴetta ɓerɗe ɗe, o waɗa to makko. O woɗɗitina pittaali ɗi. Taw dañal ngal alaa ko bonnanta mo. Yo Allah waɗan en noon. Yo Allah addu aafiya e rafiiji ɗi. Yo Allah ɓeydu cellal e semmbe. Yo Allah ɓeydu hattan e baawɗe. Yo Allah ɓeydu kawral e kawridinal. Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. E barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ceerno wi kala e men gonɗo ɗo, ene dillina sababu e golle. Golle ɗe ene njaha. Omo hocca. Yo jooɗo o deeƴa. Kala gonɗo ɗo ene dillina sababu e golle. Golle ɗe ne kadi ine njaha. Omo hocca. Yo deeƴ. Yo deeƴ. Allah mo o tawi ɗo o, on woni banngeeji fof. On addi mo ɗo. On holli mo ko o yii ko. Yo o nangto heen. O jokka golle makko. Hoto o yaw. Hoto o wii, maa taw so mi yehii to, maa waani walla wayani. Ɗaldu ɗum Allah. Ko o tottu ma ɗo ko, nanngu heen. Hoto welsindo ɗum. Hoto yaw ɗum. A anndaa to paaɗaa to. A anndaa ko tawoytaa toon. Wa amma yaade leyɗeele goɗɗuɗe ɗe, so tawii a dañii gollorgal ɗo, a woppii a yehii, a woppii gollorgal ngal, woɗɓe heen njeeyat, wona alaa ko keddorii ga. So njehii toon, kaayitaaji njaawataa heɓeede, joomum limanee duuɓi, taw hankadi heɓii ɓiloyaade. Gartal ngal kadi wonaa noon tan, fawata ko e heɓde kaayitaaji. Hay so tawii aɗa liggoo, tawde a alaa kaayitaaji, a waawaa artude ko ndañɗaa ko, a waawaane kadi huutoraade ɗum. Ceerno wi ɗanngal weli heen ko gartugol. So tawii a yii ene wiyee ɗanngal ine weli, addi ɗum ko gartugol ngol. Ɗanngal ngal artetaake. Holno anndirtee ine weli? Ko nanalla tan. Kadi so tawii a dañii, a artirii, ko wonɓe gaa ɓe njeyi. Aan kam tawde a artaani, a huutoraaki kay ko ngartirɗaa ko. Aan kay ko tampere tan wonan ma heen. Ceerno wi yo en tinno no moƴƴi. Wa amma noon aɗa jogii ko heewi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Njahaa ndaartaa visa. Wonaa noon kadi waɗde heen miliyoŋaaji keewɗi. Ɗum ko bonannde. Alaa ko ndaartaa, so chance ma ine heen, keɓaa, njahaa, kumpitoɗaa, nganndaa no tawruɗaa, ɓeyditoroɗaa ganndal aduna, ngartaa, njokkaa golle ma. Ɗum baasi alaa e ɗum, baasi alaa heen. Kono noon, daña visa, bonna visa o, a rokkanooma visa duuɓi 10, yaade Amérique, aɗa waawno, sa a woni toon lebbi 6, ngarta e golle ma, ƴeewa no wayi, ngona heen kadi, haa ɓuraane kadi heɓindaade, njahaane kadi kumpitoyɗa kadi ngarta. Ɗum waɗirde ni baasi alaa heen. Kono keɓa visa, njettoɗa toon tan, ko ndokkaneɗa ya won toon ko ɓurtina, njooɗoɗa, visa boni, ga alaa ko ɗaccuɗa, walla so won ko ɗaccuɗa, a anndaa no woniri ga, ko habaaru tan arata e ma, won no juutirta, so reenaaki, ma wonde habaaru ari e ma, wiyeede ko leɗɗe tan keddi e bitigi he. Ɗiin habaruyeeji fof ina ngoodi. Ceerno wiya en tinno mbatten heen hakkillaaji men no moƴƴi. Kala dañƴo ko gollori, yo jooɗo golla. Yo o jooɗo o golla. Hay so tawii o fellitii memboyaade, hoto o firlit, yo o mooftu ɗoon, o yaha o humpitoyo, haa o annda no o tawri. So o artii, ma won ko o tawti. Ceerno wi waɗirde nii nde de ɓuri moƴƴude. Yo en tinno heen no moƴƴi, no moƴƴi. Yo en tinno kadi no moƴƴi. Yo Allah wallu. Yo Allah semmbin. Yo Allah ɓeydu kawral e kawridinal. Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. E barke Cheikhana Ahmada Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. E barke ceerno men e seeramɓe mum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fodde darnde ɗo ɓe keedani ɓe ɗo. Ɓesngu wuro ngo fof. O wii ceerno ɓe njiɗi nannudema inɗe maɓɓe. Biyeteeɗo Siraaji Dia. O wi oo ɗo biyeteeɗo Siraaji Dia. E Siraaji Ba walla Siraaji Wasifa. Siraaji Ba Wasifa. E Abdullahi Kunjo. O wi ɓee ɗo tato ko ɓe walluɓe kamɓe ne no feewi. To bannge dawol amen e ceerno. Kamɓe ɓee ɗo keetti heen. Kadi ko darnde tigi. Ene jarani ɓe kadi fofof. Woppude golle maɓɓe e haajuuji maɓɓe. E kala kadi ko ene heɓa ɓe heen. Ene jarani ɓe. Kala kadi ko faati ko ene waɗee to wuro to, haa to Daaka, wallude ɓesngu wuro ngo no ngu waɗiri. Kanko Abdullahi Kunjo o, omo daranii ɓe heen. Leeɗe ɗe fof noon, kala leegal won katanteeɓe wonɓe toon. So tawii o wii yo limtit inɗe ɗe, o juunnante ceerno jonnde nde. Kono ɓee ɗo tato kam, eɓe keedani ɓe yeeso e ɗuum. Taw kadi ko e yamiroore mawɓe maɓɓe ɓe. Kadi no ɓe mbaɗirta ni, taw kamɓe fof eɓe mbeltii, ɓerɗe maɓɓe kadi ene ɓuuɓi heen. Eɓe ñaagii ceerno nde nduwantoɗaa ɓe, dawol amen e ceerno ngol, nde Allah ɓeydanta min heen semmbe. Ɓesnguuji ɗi fof nooto heen, sabu gooto e amen fof ko farilla e mum, wonaa hay sunna dawande ceerno. Nduwanoɗaa min heen ceerno. Gooto fof adda leggal mum, dawa kadi dawira jalo mum, waɗa heen ko foti waɗde ko. Ceerno, emin ñaagii on du'aaw. Haa yantoyi heen ne kadi caisse deuxième dimanche. On joganii min suturaaji amen e ngonka amen. Won e suturaaji amen. Kanko oon kees joganii min ɗum. Fof fof noon kadi ko kamɓe ɓee ɗoo kadi ngoni heen. Ceerno, min ñaagi heen noon du'aawu. Ceerno wi taw eɗen njogii ɗo kees, taw ko nawtugol yimɓe. Mbele eɗen njogii ɗum ɗo, enen Madinanaaɓe? Wi Ceerno Ahmad Baro wi ɓe mbaɗiino ɗum créé fuɗɗiima, kono suwaa taw kam gooto, gooto. O wi kees o alaa doole taw. O wi nde ngarɗaa ɗo nde, nde o haalan ma ɗum, kanko Ceerno Ahmad Baro, mbiɗaa mo wonde yimɓe ɓe fof yo naat heen, sabu aan kala ɗo njaaɗa keesuuji ɗi fof aɗa naati heen. E seede ko kaalɗaa ko, keesuuji men gonɗi to Gabo, kees fedde Fuuta, nde ngannduɗaa ko Fuutankooɓe fof, wonaa Madina tan. Nden on kees foti ɓuri ma won duuɓi 5 walla ko ɓuri ɗum, Ceerno nani heen. Kala kadi nde Allah addi mo toon, eɗen nganndi o wonaani toon, kono o fiyata ko duuɓi 5, o woppa. Ɗum noon ko kanko e galle o fof, o waɗa ɗum. Kees men Madina Gunaas kadi gonɗo toon o ko hono noon, o fiya duuɓi 5. Ngol ɗo ko Allah nawi mo ko, o waɗi ɗum e kees fedde Fuuta nde ngannduɗaa ne renndini Fuuta Senegaal e Fuuta Murtani. Ko noon ne kadi fedde Madina Gunaas jooɗiinde e oon sifa kadi. Eey. O wi kanko Ceerno Ahmad Baro, fedde Fuutankooɓe wonde ɗo nde, o wi nde ɓe puɗɗi waɗde ɗum créé nde, ko kanko Ceerno Ahmad Baro ɓe noddi, kanko feewni kayitaaji ɗi. O feewni kadi ɗum, o waɗi ɗum kadi cadeau, woni hadiya. Caggal ɗum noon, suka men gooto rafaaɗo, ɓe ngari galle, ɓe mbi yo waɗane no mbatten ni, woni yo yelane. Ɓe njeli haa ɓe ndañi haalis, o nawta. E yettaade mo e ruttaade mo woni gootum. Ñande heen noon o wi wonde yo ɓe mbaɗ kees, taw wonaa so neɗɗo dañii problème ene yiilane. Association Dental Daka Madina Gunaas. O kees o ne yaara e tuufeeje ɗiɗi e ko fawi ɗum. Kono ɗum waawaa nawtude. O wi ko ɗo ɓe njaarata. O wi kees mo Ceerno Sy en kaalnoo ɗo, nawruɗo o, mo Sarif Alhassane ardi. Ceerno Sy en, o wi Ceerno Alassane Gueye, Mahmoud Ndiaye en. Di en. O wi so tawi en ngalaa moyen enen Madinanaaɓe, hono no Gabonaaɓe ɓe mbaɗi ni, kees guurɗo gonɗo ɗo o kam, no yimɓe ɓe fof ndenndi o, naaten heen enen fof fof. Naaten heen enen fof fof. Ceerno wi neɗɗo reenat teddungal mum. Neɗɗo reenat teddungal mum. O wi ene jeyaa noon kadi e reende teddungal mum. Taade kadi a anndaa ko hol ndeen. Ngannduɗaa tan ko aɗa ɗo hannde. Janngo a anndaa. Hay huunde alaa ko nganndanɗaa hoore ma. So tawi woodi ko joli, a alaa e kees, a rokki wonɓe caggal ɓe ngaanumma. Sabu ko kamɓe ngonata e fewjude. So tawi ɓe pewji, hawri eɓe njogii, ɓe mbaɗi. Ɗum ina hersini. Sabu kamɓe eɓe mbaɗa, aɗa fonnoo waɗde, a waɗaani, a yehi. Ɓe mbaawaa ɗaccirde noon, ɓe toppitiima, hersiniima. Walla noon, ɓe mbaawaa toppitaade, mbaɗeɗaa ɗo, taw a yiɗaa, walla ɓe njaha aɓe njelano ma, taw ɗum fof ko aan fawi ɓe ɗum. Ceerno wi hoto neɗɗo waɗ ɗum. Keesuuji nawtooji ɗi, kala heen kees guurɗo ene semmbi, ngonen heen. Ɗum woni haqiiqa, ɗum woni kadi goonga, ko ɗum kadi woni sutura. Ceerno wi yo en tinno heen no moƴƴi. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Yo Allah newnu kadi, yo Allah wallu. Ceerno wi so en ngaddii ga kadi galleeji ɗi ne. Sukaaɓe keɓeten ɓe, so ɓe puɗɗiima mawnude, nawten ɓe, ɓe njanngoya. Nawten ɓe toon, ɓe njanngoya. Omo yiya toon, ɓe njiya toon, ɓe ngannda toon. Kono so tawii a ɗaccii ɗo joomum, sikkata ko ɗo jeyaa. Ɗum sikkata. So mawnirii noon, nde wonno a hollaani ɗum to umminoo to, ko ɗo tan yii, ɗo tan kadi anndi. Kala ko woni heen, ko aan defi, aan jinnaaɗo o. Aan defi. Aan defi de. Ceerno wi jinnaaɗo o, aan de defi. Ɓiɗɗo koko toppittee, ɓiɗɗo koko walletee. Mbaawɗaa waɗde ɗum noon ko gila ne famɗi. So mawni, hay huunde alaa ko mbaawɗaa heen. Hay to men to, so a waɗaani ko poɗɗaa waɗde, haa joomum mawni, a aandat heen, saka noon ne kadi ga. Ceerno wiya en mbattu heen hakkillaaji men no moƴƴi. Yo Allah wallu. Ceerno e juuraade on, e jaarnude on, e weltanaade on ñalawma hanki o. Ɓe ngarii kadi e keewal. O wii kadi yo nanne wonde toon to yoppugo to, eɓe njogii kees jokkere enɗam pour nawtugol maayɓe. Oon kees kadi o mon ɗoon. E wii kadi eɓe nannuma ɗum Ceerno, eɓe ñaagima heen du'aaw. Ceerno wii fof yo Allah wallu. Yo Allah wallu. Abu Baba Mahmoud Gise, o wi assalamu aleykum. E dental sukaaɓe. E ɗemngal sukaaɓe ɓe, o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O wi so wonaa weltaade, o wi aɓe mbeltii no feewi. O wi eɓe nanna kadi Ceerno. Eɓe mbeltanii mawɓe maɓɓe ɓe. O wi nde wonnoo kala ko ɓe pewji ɗo kamɓe sukaaɓe ɓe, koye mawɓe ɓe woni ko ɓe ndewi walla koye ɓeen ɓe pewjidi. Koye ɓeen ɓe pewjitta. O wi kadi noon, kamɓe sukaaɓe ɓe, kala darnde nde ɓe ndarii ɗo, ko yettude Allah, dañde ko nganndanɗaa mawɓe amen ɓe ene ndokki min. Dañde ko mawɓe maɓɓe ɓe ene ndokki ɓe. Kono anndinde minen ko min sukaaɓe Madinaaɓe poti waɗde ɗum. Anndinde ɓe ko ɓe sukaaɓe no jinnaaɓe poti waɗdude e sukaaɓe mum en ni, ko noon woni no mawɓe ɓe mbaɗdirta e maɓɓe. O wi sukaaɓe ɓe noon e ɗemngal makko eɓe ñaagima Ceerno. Ɓe ñaagima Ceerno ko yaa hokku ɓe du'aaw mo nganndanɗaa. Kala ko min ngimmanii ɗo faade e nder fedde Madina Gunaas walla kala e nder fedde dental he. Kala ko min ngimmanii ɗo ko faati e fedde Madina Gunaas walla e dental he. Yo Allah newnan min ɗum. Yo Allah newnan min no min mbaɗiri ɗum. Duwonoɗaa min, yo Allah ɓooynu mawɓe ɓe e jeesaɓe. Kadi Ceerno eɓe ñaagii du'aaw nde Allah nduwantoɗaa ɓe, nde Allah ɓooynata mawɓe ɓe to jeese maɓɓe ɗo. Min mbaawaa haalde nde wonnoo Ceerno, min njiɗiino weddaade heen konngol. O wi ɓe mbaawaa haalde, ɓayde ɓe kucciti ɗo, ɓe kucciti ɗo, ɓe njiɗi heen haalde tan konngol. Konngol Ceerno Bookara. Konngol Ceerno Bookara ngol, ɓerɗe ɗe ene keewi. So ɓe mbii eɓe njokka haalde, ɓe ngaddataa ko ɓe potata haalde. Eɓe ñaagii tan du'aaw kamɓe sukaaɓe ɓe. Jaaraama. Heewi. Min mi waawaa, kono mi eto, so a hucciti e Ceerno. O wi kanko ne o waawaa, kanko ne o eto, so neɗɗo hucciti e Ceerno hadara o, o waawa kanko ne haalde heen huunde no wayi fof. O wi sukaaɓe ɓe tinniima e garaangal ngal no feewi. Gila nde ɓe nani aɗa jogori arde, ɓe ñorii haa tiiɗi. Ɓe ndenndini jawɗeele maɓɓe bannge, ɓe mbaɗi kadi njuɓɓudi maɓɓe haa feewi. Ɓe pelliti kadi daraade. Kala ɗo sattata, ɗo muusata, ɗo weeɓata, ɓe keettana ɓe ɗoon. Nde wonnoo eɓe nganndi, ɗo o ko maa yuɓɓine to Bonuwaa to, ko en hoɓɓe toon, naamndii kadi ko golle mawɗe, ko maa yuɓɓine. Nokkuuji ɗiɗi ɗi fof ɓe njaadini. Programme toon o, won wonɓe toon, Moussa Ba o, E Jibi Diallo, calminɗo mo ɗo o. E Ahmadou Touré, galle Gankinaaɓe. Ɓeen ko toon ngoni, kamɓe sukaaɓe ɓe. O hollondiri ɓe, ɓe njokkondiri, ko feewnaa toon fof ko kamɓe ɓee ɗoon peewni. Yimɓe ɓe fof kadi no njettori site o, taw nganndaano, kamɓe newni ɗum. Kadi e leeɗe he, sukaaɓe wonɓe heen ɓe, gila e Yoppugo en, haa Abogo en, kamɓe fof eɓe ndarii, eɓe pelliti kadi, mbaɗana min du'aaw, pittaali ɗi mbaasa yantude heen, sukaaɓe ɓe, kamɓe fof, ceerno o ko gooto, dental ngal ko gootal, ɓe mbaawa yiitondirde koye maɓɓe, kala ɗo ɓe ngoni e wuro he, wona semmbe gooto. Ɓe wi ceerno kadi haa jooni ɓe ɓeyda kadi, mbadden en heen duwaaw yaajeende nde kadi. Ɓe wi ceerno ɓe njiɗi ko dañde avion taw ko yahde pellital. Taw ko sukaaɓe Madinanaaɓe njogoo ɗo avion ŋaaji, taw ene njaha dawoyde pellital. Eɓe ñaagi ceerno ya duwo ɗum. Eɓe nganndi so a duwiima Allah jaɓat. Wallahi, so a duwiima Allah jaɓat. Allah waɗat. Min ƴetta avion ŋaaji, min njaha dawoyde taw ko pellital nawi min. Ceerno, min njiɗiri ni, ya duwano min e ɗum, inchallahu taala. Ceerno wi neɗɗo kam ene anndi alaa ko waawi. Ɗum kam ine selli. Enen jooɗiiɓe ɓe fof kadi eɗen nganndi ɗum. Ɓe njooɗaaki kadi ɓe tawaaka ɗo ɓe. Eɓe keɗoo en ne kadi eɓe ndaara en. E ɗo ɓe mbaawi wonde e aduna he fof. Enen e maɓɓe poti anndude wonde neɗɗo alaa ko waawi. Ceerno wi ɗum noon so tawii selli, a sellidinat heen wonde Allah kam alaa ko ronki. Ɗum kay ko qaa'ida celluɗo. So tawii a yii ceerno ene haala ɗum, ko hoto goɗɗo heɗaade walla yiya, o wiya, "Ayi, ko ɓe kaalata e, ko, a nanii ko ɓe kaalata ko." Ɗii haalaaji ɓurtuɗi. Ceerno wi, "Enen kay, eɗen nganndi alaa ko mbaawɗen. En nodditaaki ne kadi mbaawka hay batte. Hay huunde, hay huunde. Kono noon ne kadi eɗen laaɓa, eɗen nganndi, enen e denndaangal keddiiɗo, ɓayde kay ko juulɗo kay, joom limanaagal, enen fof poti anndude wonde Allah alaa ko ronki." Ceerno wi, so wayii noon noon, Allah kañum tag ma, kanko jey ma, kanko jogii, kanko wii ma, yaa noddu mo, kanko wii ma, saa noddii, ma o nooto. Ko kanko haali. Ɗii ko holko haɗat ma ñaagaade? Ene deeñi hakki. Enen tey ñaagi. Yo Allah rokku. Kadi wonaa koye men tan ñaaganiɗen. Ko aduna o fof ñaaganiɗen. Aduna o fof ñaaganiɗen moƴƴere. Eɗen keertinani heen kadi juulɓe. Eha. Ceerno wi ko aduna o fof ñaaganiɗen. Eɗen keertinani heen kadi juulɓe. Eɗen nganndi ko Allah tan jogii. Eɗen nganndi ne kadi goɗɗo jogaaki. En ñaagiima yo rokku fofof. So o rokki, o wadda heen ndeenka makko. O wadda heen ndeenka makko. O wadda heen ndeenka makko. Ceerno wi yimɓe ko ma cafre. Ay hakkille koko jogitte e rewinde. So wonaa ɗum tan, hakkille so sariima tan, a sarotto heen. Yo Allah rokku en hakkillaaji ɗi eɗen miijoroo, ɗi eɗen eɓɓira, ko eɓɓeten fof Taw ko e dow goonga. E dow ko selli. Ko aldaa e nodditagol. Ko aldaa e hollude kadi hoore mum. Ceerno wii, enen eɗen ndoga ɗum. Eɗen mooloo kadi e ɗum. Haaju men ko wonde juulɓe. Haaju men ko wonde tijjaaniyankooɓe. Haaju men ko jokkere enɗam. Haaju men ko almudaagal men hakkunde men e ceerno men. Haaju men ko sabaabu ɗi ndillinten ɗi, wiide yo Allah waɗ heen barke. Ceerno wii ko ɗoon woni ɗo kaaɗɗen. En payaani bannge goɗɗo. Alaa. Hay huunde, hay bannge. Ɗo tan de kaaɗɗen. Diine men, sunniyankaagal men, tijjaaniya men, almudaagal men, enɗam men, golle men. Yo Allah waɗ heen barke. Fatiha e Salatul Fatih. Piɓen anniyaaji ɗi e haajuuji ɗi fof fof. آمين يا رب العالمين.